hande min gaddani on lawol ngol a tokkata ko da goɗɗo herbanima message a wawan a heɗito message mai fu o anda a heɗitake message mai ɗo ɗum hollamo banta a heɗitaki message mai ɗo yake feere tawn aɗo sukli goɗɗo herbanima message a heɓata a wawan a heɗito ɗum a wawata respondugo mo to a waɗi non mai ɗo bo tawa o ɓerni to ɗo a wawan aɗo connecti o herɓama message a heɗito ɗum fu o anda dedei a heɗitake ɗum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonnon nder duniyaru fu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna lortonoyi en ɓe tindinoje dede ko larani application ji fere fere ɗum hunde on de maroton haje min ɗon giya dede commentary ji moɗon bo min ɗon getta on dede ɗuɗɓe nder moɗon ko nde ɗo jama min ha ɓawo min gaɗino vidéo fere min mbino lawol ngol a tokkata aɗo connecti ɓe giyata aɗo connecti goɗɗo to herbanima message a wawan a lara message mai o anda ko nandi be majum e vidéo mai ɗo bo ɓawo ɗon yimɓe ɗuɗɓe ɗo jama min matinoma vidéo mai ɗo to goɗɗo mari haje magol sei to yoɓi hedde min germana ɗum vidéo mai ɗo e ɓawo ɗum bo application mai ɗo je min naftirno ɗum acciti huugo ɗuɗɓe ɗon mara haje majum dalila mai ɗo min lori min keɓani application fere hande kanjum bo min gaddani en ɗum kanjum kam mere marɗo haje majum fu lara ɗum ha YouTube meɗen naftoroɓe majum lawol ngol a tokkata waɗa goɗɗo to herɓanoyima message a wawan a nasta heɗito message mai dedei o anda a heɗitake ɗum isin yake feere a tawan aɗo sukli goɗɗo herɓanoyima message a heɗito ɗum ko aɗo ha lumo ko babal kugal to a heɗitake message mai bo a sukli wakkati mai ɗo a fotai a wi'a jabotumo goɗɗo feere bo to herɓanima message a jabakimo wakkati mai ɗo o ɓernai e nandino mai ɗum hunde mettude to non mai waɗan dede an kam ni kam mettino non ɓerde to dalila man min gaddani en application ɗo a wawan naftira be majum to goɗɗo herɓanoyima message ni a yi ɗum goɗɗo no a yiɗa a heɗito message muɗum a lornanayi ɗum wakkati mai o ɓernai to a wawan a heɗito message mai ɗum hollatamo e nandi nanema to goɗɗo herɓanima message a heɗitake ɗum ɗo ɗum waɗan alama kuje bleu ɗiɗi ɗo ɗum hollamo alama déjà a heɗitake ɗum to ɗo ɗum hollata non mai ɗo ɗum hollaymo a heɗitake foti hollamo aɗo connecti kam e andi to goɗɗo herɓanima message to aɗo connecti ɗo ɗum hollaymo alama aɗo connecti amma foti waɗa o seka a nasta e WhatsApp mai ɗo mi tammi an kam ni sei to en jeyi nder vidéo mai ɗo min ɗo tindina dede ɗum warta on ɓurata famugo mi tammi woɓɓe kam dede pami déjà ha mi titi komi nufoto wiwugo mai ɗo woɓɓe feere bo pamayi to kala mo famayi fu tokka en nder vidéo mai ɗo diga arande ha yahugo ragare heɓa fama ɗum pat majum dede no ɗum warete mi tammi vidéo mai ɗo ɗum vidéo ngol ɗuɗɓe nder meɗen marata haje ngam mai ɗo min ɗo toro on dede ha jotta ɓen laruɓe publicité ha vidéo ji amin ha arande maji ko caka maji ko ragare maji gabde ndare publicité man ɗon ɗuɗɓe nder moɗon to dari ɗum ɗon gaɗa skip tan calo min giya dedei banta ɗum wonnere wakkati ngam mai ɗo min ɗo toro on non bo toro be vidéo ji ɗi min gatta non mai ɗo ɗum ɗo fottana on kabde minon bo ndare publicité mai ɗo kanjum woni avantage amin heɓa dedei YouTube waɗa ko pillugo vidéo ji amin heɓa ɗi dawa heɓa himɓe dedei kabda abone alhamdulillahi déjà himɓe abone en dedei ha jeygol Placo TV ɓe ɗo ɗuɗi jotta déjà min ɓaɗake hewtugo himɓe ujuneje ngam mai ɗo min ɗo gettira on be majum yiwugo ɗuɗɓe nder moɗon ɓen walloɓe ɗo partage dedei lien ji mai ko nandi be majum wodi woɓɓe feere en ma hosoɓe lien mai ngata ha statut WhatsApp maɓɓe ko Facebook e ko nandi be majum ni heɓa yimɓe ndara nasta non mai ɗo himɓe mai ɗo min ɗon giya on fal moɗon min ɗon getta on ko min bolwani on ko min bolwana on to Allah mum yerdi min tammi waɗugo vidéo musamman yeso baɗa isin vidéo ngo min anno ɓawo min gaɗi dedei ɓen waɗano heɓe min commentary ngam mai min tammi waɗugo vidéo musamman ɓen hosoɓe lien mai ɗon ngata ɗum ɗo partage lien man ha groupe ji maɓɓe e nonnon ɗon ngata ɗum ha statut WhatsApp maɓɓe heɓa yimɓe feere nasta ndara non mai ɗo ka ɗo fottana min on ngam mai ɗo wala komin foti min mbiya on sei min getti Allah barkiɗin ngam mai ɗo tan billama be surutu en dille nder vidéo mai ɗo jen dede no kattanmi salorago amma hedde ko may ɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sei on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sei gar on mema ngel dow to ɗon hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum nonnon tangi jite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gui ngel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on tangi jite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage min heɓa min gada ko wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnon min ɗo toro on tangi jite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. yawwa sakiraɓe arande man noni to en gadi se en nasta nder Play Store meɗen ha en jaha en télécharge dede application man ɗo banni mi tamima fe andi Play Store muɗum nda Play Store téléphone am banni ɓawa to mi nasti nder Play Store sei mi wara dede babal windugo ɗo sei mi winda transcribe for WhatsApp nda inde application mai ɗon sera banta ndaro mi windani on exactement ɗo ni on binda banni to on bindi banni sei on gaɗa recherche ɓawa to on gaɗi recherche ɓe gaddanayi on nda application mai ɗo mi tammi on dari application mai ɗo ha min ɓedda mawningo ɗum banni mi tammi on dari nda logo majum no wayi nda inde majum bo on tabbitina on télécharge application man ɓawa to télécharge ɗum a timmini sei a wara mema dow alama ha ɓe windi ouvre banni ko ouvrir banni sa mema dow majum ɓawa to memi dow majum banni ɗum waddanoytama ɓawa to ɗum waddanima banni sei a wara nda
seragal jungo mala nyamo ayan alama toɓɓon taton ha dow sai a wara mema dow makon banni ɓawo to a memi dow makon ayan ɓe waddanima daidai setting sai a wara a mema setting man banni ɓawo to a memi dow setting sai a tabbitina a wari nda ɗo ha alama daidai langue sai a wara mema dow language man ɗo a tabbitina a waɗi wolde nde bawuɗa to ɗum français ma waɗa français to ɗum anglais ma ça dépend mum déjà min mi tawi ɗum dow français bon mi acci ɗum dow français man min kam ɓawo to a waɗi banni ɗo a wawan a wurto jotta kam a yaha a nasta daidai misalu nder whatsapp maɗa misalu to en gaɗu jotta sobajo am yerɓuno yiyam message nda daidai whatsapp jam ɗiɗi ɗo nda whatsapp wanga en gaɗu nda whatsapp wanga ɗum whatsapp am nda ɗo bo misalu ɗum je sobajo am je mi nasti jotta ɗo to en gaɗu sobajo am nasti o waɗaniyam jotta vocal misalu ha mi waɗa vocal mai amma ha waɗugo vocal mai ɗo on gi ɗum wurtata ko miɗo waɗa daidai screen recording sai to en jahi ha babal heɗitago ɗum misalu banni sobajo am wara waɗanayam vocal banni mi tammi on dari en gaɗuɗo ɗum sobajo am yerɓaniyam vocal mi tammi on dari to on darayno ɗo mai ɗo ɗum wari alama be kuje ɗo goɗɗiɗi alama o yerɓaniyam message o yehi miɗo connecti amma to mi waranno mi nasta nder whatsapp amin jotta misalu banni nda daidai deuxième whatsapp am ɗo misalu nda message mai mi tammi on dari nda message mai ɗum wari daidai ɗum o yerɓaniyam misalu to mi warano mi nasta banni nayi ko wowa kam to mi nasti o hollaymo alama mi nasti jotta to mi lortoytono misalu ɗo mai ni alari nda ha joni ɗum hollaymo mi nasti jotta to mi waranno ɗo nda message man banni ɗum o yerɓaniyam mi yiɗi mi heɗito ɗum amma mi yiɗa o fama mi heɗitake ɗum ayi to mi heɗitake ɗum jotta ha to ɗo ɗum yahan ɗum wartan be blé ɗiɗi ɗum wartan be blé o fama mi heɗitake message man to jotta sai a wara a mainteni a hondu maɗa dow vocal man banni dow vocal man a warta mainteni a hondu maɗa dow vocal ɗum mai ɗo banni sai jogo ɗum ɓawo to jogake ɗum sai a wara nda dow ɗo ha ɓe holli alama a watta a partage kuje ɗo to ça dépend de whatsapp je a naftirta foti ɗum waddunema toɓɓon taton sai a mema dow mako nden ɗum waddama babal partage man amma min déjà lari ɗum waddaniyam sai mi mema dow babal alama partage man banni ɓawo to mi memi dow majum a yiyan ɗum waddaniyam wala a lari nda application ngel mai ɗo nda a lari transcribe a lari ngel sera ɗo hangel a warta mema dow magel banni ɓawo to a memi dow magel acco giya mi tammi a lari ɗum waddaniyam to ɗum waddanima banni sai a wara mema dow ɗo ni mi tammi a lari dow kungel ɗo ha mi mema nana a yiyan nana vocal man waɗi bonjour mon frère comment vas-tu mi tammi on nani vocal mai ɗo on vocal je mi waɗi mai ɗo mi tammi ha mi loro mi mema ɗum fay mana non bonjour mon frère comment vas-tu mi tammi on dari daidai vocal man ɗo mi heɗitake ɗum jotta to lortotono jotta hanko o nasayno daidai nder whatsapp mako hanko sobajo am misalu man banni o nasayno nder whatsapp mako nda whatsapp mako ɗo mi tammi on dari nda ha joni hollimo mi heɗitaki vocal man ɗo mi tammi on dari ɗo mi heɗitaki vocal mai hollatamo mi heɗitaki vocal mai bo min mi heɗitaki vocal mai amma to o waranno waɗa vocal misalu banni tan o waranno waɗa vocal misalu o waɗi vocal banni o yerɓaniyam message mai ɗum wari jotta kam ha whatsapp am misalu mi waranno mi nasta nder dow whatsapp am nga ngota misalu banni nda message mai mi tammi on dari nda message mai ɗum nasti jotta mi waranno mi nasta dow majum banni ɓawo to mi nasti dow majum to mi heɗitotono ɗum banni tan mon frère comment vas-tu mi tammi on dari ɗo mi heɗitake ɗum banni to mi lortoytono mi wara mi nasta ɗo banni dow whatsapp mako mi tammi on dari ɗum waɗi be blé ɗiɗi daidai message ɗum mai ɗo mi tammi on dari ɗum waɗi be blé ɗum holli alama mi heɗitake vocal mai ko waɗi ngam entrer mi heɗiti ɗum amma ɗum arandejum ko waɗi ɗum hollayi ɗum ɗo ɗum hollayi be blé ɗiɗi ngam be application to ɗo mi heɗitiri daidai vocal man ɗo mi tammi on pami to ɗon lawol ngol tokkata ngara ngaɗa ɗum be koyɗum to goɗɗo heɗanima message to a yiɗi a heɗito ɗum a yiɗa o fama a heɗitake message mai ɗo a wawan tokka dow lawol ngol mai ɗo ngara daidai keɗitoɗa ɗum o anda a heɗitake ɗum nden bo miɗo matina on daidai ɗo mai sai isin gb whatsapp yo whatsapp please e ko nandi be majum fm whatsapp kanji on mbawata waɗugo non mai ɗo isin whatsapp messenger be whatsapp whatsapp business ɗo ɗi gatta ɗum kanji dole kanji sai hollaymo a nasti kanjum fu a wawan keɗitoya vocal mai hollaymo a heɗitaki ɗum amma hollaymo a nasti dow numéro mako man a heɗitaki vocal man tan mi tammi on pami amma hollatamo a heɗitake vocal mai ka hollaymo a nasti dow numéro a heɗitaki amma bana gb whatsapp ɗo hollatamo a nasti dow numéro mako ma sam mi tammi on pami isin gb whatsapp yo whatsapp fm whatsapp fu jotta daidai misalu hami wanna on misalu seɗɗa ko da goɗɗo wolwanima vocal misalu o waɗanma vocal amma a famai ko wolwanma mai ɗo a wawan mbaylita ɗum garta ɗum bindi misalu ko wolwanima sai a yiɗi a janga bindi mai ɗo misalu en gaɗu banni mi wawan mi yerɓa vocal ɗo banni mi winda mi tammi on dari mi yerɓi nda vocal ɗum mai ɗo ɓawo to mi yerɓi vocal man banni jotta sai mi wara mi nasta nder whatsapp am banni
ɓawo mi nasti nda vocal mai nda ɗum ɗo ɗum wari mi tammi on dari sai mi wara mi maintaini dow vocal mai banni sai mi wara nda ɗo mai ha alama kungel ngel mai ɗo ni sai mi wara mi mema dow majum ɓawo to mi memi dow majum waddani yam banni to jotta dow ngel ɗo mi warata mi mema dow ngel ɗo deuxième yel mai banda premier yel dow deuxième yel sai mi wara mi mema dow magel banni ɓawo to mi wari mi memi dow magel ɗum waɗan recherche accengi on dede ko ɗum tammi mi waddango mi tammi a laari nda bindi mai déjà a laari ɗum waddi komi wollunoto bo bonsoir mon frère nda ɗum kanjum mai ɗum waddani yam to jotta misalu a wawan gaɗa fu aya régle ha application mai ɗo a waɗa to goɗɗo wollunoyima be anglais a nanta ko wiyata be anglais mai ɗo a wawan baylita ɗum warta bindi en français a lara ɗum misalu en gaɗo jotta mi wurto en loro en nasta dede nder application el meɗen mai ɗo misalu nda application mai ɗo mi loro mi nasta dede babal setting mi wara nda ɗo banni ɓawo to mi wari dede ɗo a tabbitina misalu en gaɗo to ɗum anglais o wolwirantama goɗɗo maɗa mai wolwiranoma sai a wara tabbitina ɗo a wartiri ɗum anglais a nasta dow ɗo banni sai a ɗaɓɓita anglais nda anglais misalu ɗo banni sai mi warta ɗum dow anglais ɓawo mi wartiri ɗum anglais sai a tabbitina a dirtoke ɗo bo a wari ɗo dede language traducteur a tabbitina a wartiri ɗum français to français on nanta to na ɗum français ma aɗa tabbitani a wartiri ɗum wolde de nde nanta an kam nda dede français ɗo ko ɗum arabe ko nandi be majum a wawan gartira ɗum mi tammi a laari jotta mi wartiri ɗum banni to jotta sai en gaɗa en lorto misalu en gaɗa sobajo am mai ɗo wolwana en misalu sai o windan o wolwono yam wanna yam vocal misalu ko banni misalu jotta o wolwi komi wolwi mai ɗo mi yerbi misalu good morning my brother jotta to mi warano mi nasta nder whatsapp am misalu nda min nasta nder whatsapp am ɗo misalu banni ɓawo to mi nasti dow whatsapp am mi rena dede nda message mai ɗo ɗum wari ɓawo to message mai ɗum wari mi nasta dow numéro mai nda ka banni ɗo ɓawo to mi nasti dow numéro mai sai mi wara mi maintaini dow vocal man banni ɓawo to mi maintaini dow vocal man ɗo sai mi wara nda ha alama ɗo mai ha partage go kuje ɗo sai mi wara mi mema dow majum ɓawo to mi memi dow majum mi tammi on dari no to ɗo be anglais on mi wolwi good morning my brother sai mi wara ɗo ni dow kungel ngel mai je tradisugo sai mi wara mi mema dow magel ɓawo to mi memi dow magel ɗum waɗan recherche sai ɗum waddono yam mi tammi on dari dede no ɗum waddi ɓawo to ɗum waddi sai mi wara mi mema dow ɗo ha on dari alama mi waɗi kungel ɗo mi tammi on dari nda bindi ɗi mai ɗi wolwi good morning my brother mai ɗum windake be anglais mi tammi on dari ɗi to min mi yiɗi mi nanta anglais mi yiɗi ɗum baylitoɗi kota en français sai mi wara mi mema dow alama kungel ngel ɗo mi tammi a laari dow majum banni mi memata ɓawo to mi memi dow majum mi tammi a laari ɗo ɗum publicité ɓe gaddani yam sai mi itta publicité man mi lorto dow ɗo man sai mi lora mi fuɗɗita ɗum publicité ɓe gaddani yam ɓawo mi waɗino banni en mbino mi nasti dow banni ɗo en rena ha ɗum waɗa recherche application mai ɗo mari publicité kam sai on gaɗa muñal wala en mbi a nastan ɗo ni ɓawo to nasti dow majum banni ɗum waddanima wolde nde a yiɗi a sanja a warta ɗum bon jotta min ɗum mi holano ɗum dow français ma jotta mi wartan dow inde wolde nde ɗum dede wolde Italie mi wofuno na ɗum français mi waɗi sai mi wara mi mema dow italien mai tan dow wolde Italie mai tan banni sai mi wara mi mema dow traducteur banni ɓawo to mi waɗi dow majum ni mi tammi on dari ɗum sanjaniyam bindi o mi tammi on dari ɗum wartiɗi be wolde Italie ha mi wanno nane ha mi régla mi warta ɗum dow dede français mi wofi mi warti ɗum dede dow wolde Italie misalu banni wala dow ɗo en mbino jotta dole en mbino ɗo sai mi warta ɗum misalu dow français wala nda français mai ɗo mi tammi on dari sai mi warta ɗum dow français yawwa ɓawo to mi warti ɗum dow français mi waɗayno alama good ɗo nane mi waɗayi alama good man ɗo sai mi wara mi mema dow alama good wala jotta mi tammi on tammi on gi ɗum joɗake to sai mi lorto misalu en gaɗu mi lorto dede whatsapp sobajo am o wara o wolwonoyam wanna yam vocal misalu sai on jafo vidéo meɗen mai ngol juuti kam mi yiɗi on pamatinore mai ɗo boɗɗum jotta misalu o wara o windana yam jotta misalu mi yerɓi sobajo am en gaɗo yerɓani yam good evening my brother to yerɓani yam banni mai ɗo sai message mai ɗo to ɗum wari ha whatsapp am misalu min sai mi loro mi nasta dow whatsapp am ɗo mi tammi on dari nda message mai nda ɗum ɗo ɗum wari sai mi wara mi nata dow majum banni ɓawo to mi nati dow majum nda vocal je o yerɓani yam mai ɗo sai mi wara mi maintaini dow majum banni mi jogo ɓawo to mi jogake sai mi wara nda ɗo ha alama partajugo man sai mi wara mi mema dow majum
ɓawo to mi wari mi memi dow majum ɗum waddanimi banni, sai mi wara daidai nda ha dow alama ngel man ɗo ni, sai mi klika dow magel. ɓawo to mi kliki dow magel ɗum waɗan recherche sai ɗum waddono yam. Voilà, ɓawo ɗum waddi banni mi tan mi alari nda bindi mai ɗo, good evening my brother, mi tan mi alari. To jotta sai mi wara mi mema dow ɗo, dow alama kungel ɗo ni, mi tan mi on lari sai mi mema dow majum. ɓawo mi memi dow majum alari ɗum ƴamiam be wolde to mi yiɗi ɗum fasitiranami, wolde Italy na français, sai mi wara mi mema dow français ɗo, mi tan mi on lari ha ɗum waddi français. To mi memi dow alama français man banni, sai mi wara mi mema dow ɗo ɗum tradisanami, sai mi mema dow majum banni. ɓawo to mi memi dow majum ni accu deja mi tan mi alari bindi mai sanjake. Bonsoir mon frère, nane ma kanjum on mana majum, good evening my brother. Ayi ɗum wartiraniyam en français. To ɗo ko goɗɗo wolwonima waɗanima vocal en anglais, a nanta anglais, a wawan a warta ɗum français, a heɗito ko wima, ko a warta ɗum en arabe e deidei wolde nde marɗa haje fu a wawan wartirgo ɗum a nana deidei ko wiyatama mai ɗo. To ɗon lawol koyngol ngol tokkoton ngaron ngalon ɗum banta mi matini on deidei, sai deidei isin GB WhatsApp, yo WhatsApp, WhatsApp plus e WhatsApp fuat ko nandi be majji kanji on gatta ɗum isin WhatsApp FN, WhatsApp Messenger e WhatsApp business ɗo kanji to goɗɗo yerwanima misalu message banni mai ɗo, to a nasti hollan mo waɗi bleu gotel, hollatamo a heɗitake. Andi to goɗɗo yerwanima message to a nasti hollai mo waɗi bleu gotel amma heɗitaki ɗum, to a heɗitaki ɗum bo waɗan be bleu ɗiɗi, to hollatamo bleu ɗiɗi mai a wawan keɗito, to a hollai mo a nasti nder WhatsApp mako amma heɗitaki vocal mako man. Mi tammi on pami. Giɗɗo naftirgo be deidei tinnore ɗo fu sai naftira be GB WhatsApp, ko yo WhatsApp, ko WhatsApp fuat, ko WhatsApp plus, ko FM WhatsApp e ko nandi be maji. Mi tammi on pami. Yewwa sakiraɓe, mi tammi on dari lawol koyngol application je min tindini, lawol ngol a tokkata waɗa non mai ɗo, goɗɗo heɓama message a nasta a heɗito ɗum fu o anda a heɗitake message mai ɗo. Mi tammi ɗum hunde on tilinde deidei fottanande ɗuɗɓe fu. Banta mi matini on nder video mai ɗo bo ɓurna fu WhatsApp ɗi gaɗa yiɗi non mai ɗo, banta mi matini on ɗum GB WhatsApp, yo WhatsApp, WhatsApp FM, isin WhatsApp fuat e ko nandi be majum. Kuje ɗo banta isin WhatsApp Messenger ko WhatsApp business ɗo kanjum banta mi matini on, to a nasti a lara video am, misalu to ɓe gerwanima message mai ɗo, to a nasti kanjum ɗum waɗan kuje alama bleu ɗo holla a nasti nder deidei audio mako e vocal mako mai ɗo, amma hollai mo a heɗitaki ɗum. Amma to ɗum GB WhatsApp hollai mo jotta kam a nastai nder kuje ɗo mai sam samma, banta hangiɗo nder video mai ɗo ni. Mi tammi on pami, ɗuɗɓe nder moɗon mi tammi andi lawol ngol tokkata keɓa deidei GB WhatsApp ko WhatsApp fuat e ko nandi be majum. Miɗo matina on GB WhatsApp, WhatsApp fuat, isin WhatsApp plus e ko nandi be majum. WhatsApp ɗiɗi man ɗi pat maji ɗi keɓatake ha Play Store. ɗuɗɓe nder moɗon sai njaha binda ha Play Store, ko a windi ha Play Store GB WhatsApp, ko yo WhatsApp, ko WhatsApp fuat, ɓe gaddanima ɗum tabbutu na ɗum original, ko a waɗi ɗum waɗantama deidei no marɗa haje. Sai to a heɓi ɗum deidei ha Google mi yiɗi wigo, ma bo min tammi accan goɗɗum ha les ha description deidei les video ɗo, to on memi do bindi video mai ɗo ni, ha dow bindi inde nene min bindi video ɗo, to a memi dow majum a yi'an les mai ɗo min bindante nda lien GB WhatsApp man ɗo, to a mari haje télécharge go GB WhatsApp ngam mai ɗo sai a télécharge ɗum. ɓen marami haje ko yo WhatsApp, ko WhatsApp ko nandi be majum bo mbawai ɗaɓɓutugo ɗum ha Google, to on bindini ɗum waddanai on sai on jaha on télécharge ɗum. Mi tammi ɗuɓɓe ɗo andi deidei no téléchargirta application ji mai ɗon installa ɗi, kanji ɗo ɗi gonata ha Play Store. WhatsApp kuje ɗo tan wonata ha Play Store, WhatsApp Messenger be WhatsApp WhatsApp business kanji on gonata deidei ha Play Store. Ɗi luttuɗi fu kanji ha Google a tawata ɗi. Mi tammi on pamani am sakiraɓe, ngam mai ɗo mi tammi video mai ɗo ko fottani on. Habdu ta sala a waɗai like, habdu waɗu like e nonon habdu accana min comment deidei je encourage tamin, ta jitu partage go lien video mai ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara. Nonnon ɓen maranɓe haje ma totirgo be amin ko nastugo nder groupe ji amin je WhatsApp. Nda numéro ji amin ɗon, numéro a ngota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna, numéro a ngota bo ɗum numéro a kuliɗɗirawo am Saleh Hassan. Mo martuɗo nder amin fu wawan watugo nder groupe ji amin je WhatsApp mai. Nanema on arti on andi sharli mai ɗo nastugo nder groupe amin je WhatsApp ɗum 1000 francs goɗɗo yoɓata hedde min gata ɗum. To ɗum video marɗon haje ngol lawol a tokkata contrôle téléphone, ko ɓikkon maɗa ko rewɓe maɗa yi'a ko ɓe gewtida be himɓe bo, hangol bo sai to on mati min min gecce on deidei ko goɗɗo yoɓata, min gerɓana on video man e application mai ɗo. On jarama sakiraɓe, ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna, sai to en fotti ha nder video tammingol warugo yeso. Wassalamu alaikum.